محمد ذي البيان حمدا لمن أتقانا من كاس زوج شرنا شيخي صلى عليه الكريم أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأشياخنا ولمن حضر مجلسنا ولمن أوصانا بالدعاء اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي أن تصلي عليه وعلى آله وصحبه أجمعين شغل يتود الله يجول دي أفكار غوركو غوتو فتان لنيل ون محمد صلى الله عليه وسلم انغرتي غوتو يوت من بيتر واتو حكيله eden ngari ɗo yewtude ganarma e yewtere men taw ko fati koye leylatul qadre e hunde e jubbanne gurnam ceernajo woni ceerno Abdoul Quddus Sy to likseɓe jooɗino to Jowol eɗen invité ɗo musidɗo men mo ganduɗa ko gurduɗo e makko kadi ko ganduɗo mo alhaaliji makko e banggue almudagal sifa muɗum o wiye ceerno Racine Kane mo salmin bandiraɓe gartan makko on saaha woto ko jubbani e gurnam ceernajo e ko fati gandanma e leylatul qadri ceerno Racine assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e yettude kadi dendagal julɓe foof e ñagade Allah kadi yo Allah jaɓan en korka ka amin ko wona ɗum ko kadi en kettima ko kalɗa ko oɗo saaha kam ko salminde julɓe ɓe tan e ñagade ɓe yafuya eyyi ceerno so tawi min namdimama holgonno ceerno Abdoul Quddus wonnoon en diddat tan wonnoon eero rokkani no feewi kadi ɓuura ceernajo o mbiɗen famdi duuɓi e limtugol koni heewi duuɓi e gollugol nde ka anndi gurdam ceernajo o wawa hejje eno jiiɗiren haaldir en tongat tan holgonɗo ceernajo o holto jeeya jinnaɗo makko gorko hol jangguinɗomo e holto janggi e holto jangguini e holɓe o jangguini tan mbaɗa morkal gotal on saaha eyyi ceerno Abdoul Quddus Sy kanko o jeeya ko likseɓe gorgol bamma ko wiyete ko ceerno Oumar Seydou yummakko ne wiye Djeyla Alpha kadi kanko jangguinimo ko bammakko ne wiye ceerno Cissé ɗon ko to galle ɗo saabu ceerno Cissé e bammakko kamɓe jiiɗi yumma e baba wa amma noon ceerno Abdoul o jooɗi ko Jowol kadi kanko Jowol ɗo o jooɗi o lomti kadi ko duɗal ceerno Cissé rahmatullahi aleyhi o rutti e joomi koko 1999 e ɗon noon ceerno Abdoul ƴeftiri duɗal ngal gila 1999 ha 2019 ceerno Abdoul ne rutti e joomum kadi alhamdulillahi Allah rokkimo ɗon wunani feewi saabu o ɓarni kadi ko yoni ko famni fof o ɓarni hedde 50 e jeeyo eyyi kadi yettere Allah kadi hen jeeyo kam ko wuuro to jeeyaɗo ko ɗon o ɓarni comme ceerno Haadi Sy en ceerno Siyel en ceerno Amadou Tidiane Di en ceerno Oumar Mamad Sile en Moussa Ba en ceerno Bokum en ɓeɗo fof koto wuuro makko ɗo jeeya ko heddi ko ko diwanuji haalayɓe en ha maqam en fof yettere wodini Allah hoore fonde en kamɓe fof o dañi toon e oɗo saaha noon lomtimo duɗal ɗo kam ko miñi ko mo jiiɗi yumma e baba ene wiye ceerno Haadi Sy wadde fitte ha joni ko kanko woni ɗon kanko ɓarni ɗum kanko kadi ɓarni ɗum jangguini ɗum ɓarni ɗum kadi ko on lomtimo oɗo saaha ko on woni khalifa galle to Jowol ɗo e wa amma noon to galle ga khalifa o ko Dere Amadou e ceerno Amadou Cissé eyyi ko ɗum somi faami ko kadi ko mawɗum ceerno ko wuuri ko heewani kono yettude wuurdini Allah wonnoon ko l'islam o gollani enen mbawi wiide ne heewi ko duuɓi capanɗe joyi e tati ɗum woni ko yaltiri aduna eyyi ɗum woni ko yaltiri aduna eyyi machallah en nani hunde jubbande ceernajo ceerno Abdoul Quddus en gandi to rewi to janggi haw jooɗi omo jangguine duɗal bamma ko caggal nde o yeeyi kadi on saaha miñi ko mo jiiɗi yumma e baba kadi mo ɓarni biteɗo ceerno Haadi on saaha ko kanko jangguini ɗum kadi wonnoon manan chakh min ayatin aw nunsiha naati bi hayri minha aw misliha kala ko Allah itti addata ko ɓuuri ɗum walla adda hono mum hayno ceerno Cissé yeeyi nde Allah lomtiri ceerno Abdoul Allah nayi ɗum lomtiri ceerno Haadi kadi machallah eɗen jogui jabeeri moƴƴiri wawdi gandama tambade galle o e diwan o ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin joni noon en garti e leylatul qadre leylatul qadre en jii ceerno Abdoul ne fuɗɗi wadde ɗum guila gurna mum kadi en jii ceerno ene waɗatno no yooɗiri o jeeya koye likseɓe kono o jooɗi ko Jowol kono kala nde o waɗatma o disno Jowol naaɓe ɓe so tawi gacciti pourquoi o rokkaka fof o nawi foof wonno mbi koɗo feccata hirande joni noon ceerno wuuri e teddugal kadi ɓuuri hawnade e ceernajo gandirta ne yiiɗa tan ko sukaɓe jaɓande ceerno won noon so tawi sukaɓe jiiɗi ceerno firti ceerno ko jiɗaɗo kono amma noon mawɓe so jiiɗi ceerno alay saago mawɓe jiiɗa ceerno saabu ala ko weeli mawɓe sona rewde Allah ndeke mawɗo yidde ceerno wona teddugal ceerno ko sukaɓe génération yiɗɓe andu diine mumen yirde ceerno ko ɗum woni ko wiyete teddugal ceerno
joni leydi kadi tugui 2008 faade joni ene hitande fof eɗen jiiya ne ɓeydo duɗal ngal ne ɓeydo kadi hawnimi duɗal jowol ala lakdere ɓuuri famɗude jangga ko ɗon janggere ko qur'ana ɓolo weeɓani yiide duuɗi Fouta tan yiya qur'ana ɓolo janggue ɗon kadi waɗa fayide jaltude kadi gandanma a haali ɓuraniyankoɓe ganduɗa ko settinaɓe bawa ko ɗumen jalti ko jowol joni holko gartanta yimɓe e leylatul qadri o eyyi leylatul qadri o no mbiɗa ni ko noon kadi ko o fuɗɗima guila 2007 kam fewde oɗo saaha ƴettude wodini Allah kala hitande ina waɗa so wona hitande ɓennude nde hay ɗum haade ɗum ko corona o kadi ceerno Abdoul leylatul qadri o e mbiɗa ni ko teddungal ngal o jogui jowol o disni wuuro ngo itti leylatul qadri wimo yo waɗ kono leylatul qadri fuɗɗi ko juma yowiloɗe toon waɗatno ɓen noon ji mbi ceerno Abdoul ne foti wadde leylatul qadri walla ko ceerno ñaaguiɓe kamɓe itti ɓe dokki ceerno jowol hannde ko ceerno Abdoul tan waɗat ɗon leylatul qadri e kadi almuɓeɓe fo machallah ne mbatti hen haqqille leylatul qadri o oɗo saaha ko on programme paaɗen bandiraɓe fof ɗin jiiɗa hawroyde hen wonata ko holɗen wonata ko ñande ñalli nogas e jeegom ina jofa nogas e jeeɗiɗi hawra e aset o kadi leylatul qadri o so yimɓeɓe gaari ñande ñalawma o ko fittude galle duggoyde fof ko almuɓeɓe jahata so tawi noon hankkadine jamma o ari ko kumtaje mbatte so kumtaje mbaɗama yimɓeɓe kumto bottaje gotto hankkadine ɗon jamma o fuɗɗo ummade minuit ha hedde salatu kadi yimɓeɓe kejjo so tawi weeti noon yimɓe juuli salatu mbaɗa wasifa so mbaɗi wasifa gasni mbaɗa silka qur'anel karim ɓe jaaha ɓe juuroyo ceerno Ibrahima Dia mbut to Guenale to ɓe duuno kadi maaɓe foof ɓe garta ɓe jaaha galle ceerno Ibrahima so ɓe garti ha galle ɗo ceerno Rokko Duwawo hankkadine kala jiɗɗo jultoyde jultoya mi ruttoɗo seeɗa ko mbiɗa e duɗal ngal ko ngal hawni ko qur'ana ɓoɗo janggate ɗon ko mahantedi ceerno Cissé ndin yahata ɗon ha ɗo joni ko ɗon tan jiimi sanɗa babiraɗo ina huño sa ari ko mbawɗa woni fof a huñota simin ɓennuɗa o huñota mbawa sadde ceerno Hadi addi ragas ceerno Hadi joni addi hay ragas ceerno Abdoul kadi seeɗa o yiino almuɓeɓe so tawi ɓe bindi joom timgal winde timgal haalaɓe taw hay masande iwani hen o sikkiti tan fodde yidde hoolade o wiide est ce que ɓe joomum en jimara hen ko ni kadi addi hay timgal watti huñede Allahu akbar ha ɗo joni ko ɗum yahata ha ɗo joni ɗum tagui ine weeli almuɓeɓe kadi ko mbawka tan yettode wodini Allah aɗa andi wadden seeɗa ceerno Hadi min ko kanko windinimi Ba on saaha nde so tawi a ari aɗa huño e makko si yi taw gonɗa koye simin caggal woni simin cakkiriɗo e nder hisib saɗa huño ƴettata ko hoore hisib ha jettoɗa ɗon kala almudo garɗo huñade so huñade to mo hersata o huñor ragas mo hersano koye force o karhano on ga fuɗɗora ko hoore hisib firti ko gaare janggen wona gaare rullen wona gaare mbaɗen business ko gaare janggen garen mbawen firti wadde neɗɗo mbiɗomo ar janggo ar waw nde ko on wonko yiɗanma nde ko wadde ene hawni ko jowol wonde qur'ana wadde en jii kala ko teddi aduna e teddir ko sababude alqur'ana wadde so tawi jowol duɗal ngal wuuri alqur'ana bandiraɓe jowolnaɓe gurni duɗal ngal e alqur'ana ceerno men ceerno Hachim Dia en fof nan toon ceerno Tidiane Gaydi en ceerno men ceerno Mouhamadou Wane en kono ala kulli hani kam fof e wonde ɓesgu wuuro ngu e kam fof gandanma jogade gandanma endame wuuro he kono kam fof ɓe guitti ɓe gardini ceerno Hadi holko waɗi noon ko wiiɓe ko Allah rokkimo ko emin dokkamo wona ko min dokki koye amen ko walla ko bandiraɓe amen dokkimo ko emin laaƴa ala ko Allah rokkiɓe ko emin dokkaɓe ɗon won noon wa annal fadla biyadillahi yuti man yasha ɗum noon wadde ko teddungal kadi ngal jowlnaɓe mbi tan yo Allah yooɓ kala jowlnajo moƴƴere won noon so tawi ceernajo e jaatiga e jaaɗo jeyaɗo gardi aljanna ko ceerno woni jaatigo adoro nadde aljanna won noon so tawi ceerno ari wi ne janggi ñawowo wiya ceerno nde janggata nde hol joguiɗoma wiya jaatigue ñamminanno kam an jaaɗo jeyaadi an hol nawɗon jeyaɗo wi min ko ceerno jangguinimi an deke an jaaɗo jeyaɗo ɓaɗa ceerno jangguinima adoroma nande aljanna an ceerno ko tagui a waɗon jaatigue no mbadda toon o wi oɗo joguino kam ne janggammi nde firti wadde ko a jaatigue adoro ceerno nade aljanna nde ko wadde jowlnaɓe so tawi teddungal ari ko kamɓe gadoro ceernajo nade aljanna ɗum ala kulli alin adade sakkirade fof en natoy tan amin amin eyyi ko rutta tan ceerno Hadi seeɗa ko kalɗo affaire pour yo huño ragas ko mi yanoɗo denɗam goto wiya Hamadou Almoudi o meeɗi dañƴe oɗon action wawde galle janggo omo yaaha wuuro mabɓe kadi alluwal ngal ne yetti simin o isi taska o huñotono o wi kam ceerno si mi yaha mi satoya mbima ana wawa o wi kam janggo komi joho wuuro amen
kadi hannde mi huñorako ni o yetti tan ceerno haadi saade alwal ngal tan o fuɗɗi wo ida qala muuse ceerno haadi wimo huño ay wimo huño o jiiɓi o wi o wawa ceerno wimi yo ruttu wiwono saati kono reftaki tan wimo yo rutta ko huño yo ɗum Hammadou Almoudo waddama ɗum ay wadde firtu aren ko tawaɗo nuyatno wolde laaɓan joomum ay wadde joni a rokki wonde ko haalate ko a rokki hen ko yite pro nde ko wadde dural qur'ana dural jowol wuuri ko qur'ana wurani sharia wurani lugha wurani naw wurani mantiq wurani balaga wurani hisab wuuri ko qur'ana wonon qur'ana ko kañum teddinta ko kañum hoynata sa teddi wonnoon waɗi koko hawrani Allah e kawrande Allah ko hawrani Allah ko woni alquran kawrande Allah woni nelaɗo Allah joni noon ko hawrani Allah e kawrande Allah so hawri ƴeewa hawrande hen meɗaɗa hawrana Allah ɗum woni jollo wadde enen foof en kawri hen Allah saabu hawrande ko hawre Allah ceerno men ne hawrani Allah gam Mouhamadin sallllahu alayhi wa sallam kadi barnamis jangde nde no yooɗi saabu ƴefti ko qur'an e kaɓirgal fof ne jangge ɗon Allahu akbar so tawi yimɓe pini subaka ko qur'ana o jangate satoɓe ha 10 heures ɗon kaɓirgal natata kaɓirgal kadi naata ɗon ha 2 heures so yimɓe garti 3 heures kadi qur'ana natata ɗon ha 5 heures so ummade 5 heures hankadi kaɓirgal naata ɗon ha ko heddi ko futuro joom timɗe en joom hankadi ɓaalun en foof jokkita ko ñalawma o machallah yettode woɗi aɗa andi min hawnomi e ceernajo woni ceerno Abdoul hawnomi makko seeɗa yimɓe pina subaka o saata alluji dawol waɗa o dawa o yaada e baydaji so yettimo o liggo no yimɓe liggorto ni so liggima no yimɓe liggorto ni o arta galle heddi midi 1 heure o tawa o nanda ceerrasim ɓe dawata ɓe ene coori ene padimo o saran ɗumen alluji makko alluji mumen o nodde batar wiyo gottade ko joni gartumi mo jogui allol mboɗo saata ƴeewa tan no ceerno addeno to tawa fuɗɗima sadde allol ko ɗon addande pondiyamo yara ne woodi firti wadde o wi ko jangge liggoɗen kadi o wiyani janggen tan enen o wi ko janggen liggoɗen o wiyani liggoɗe o wi ko almuɓe janggen enen foof liggoɗen enen foof aɗani o meeɗi haalami ɓisto goto caɓaɗo goto meeɗi wirtade kanko ceerno Abdoul omo heɗono almuɗo on fayi baaji on saaha almuɗo ne rewi caggal makko ne wona e keɗal cawaɗo wirtimo wi ceerno yo janggannomo yuusi ceerno jangganimo yuusi rokkimo limgal ngal joni noon o wi ceerno wi caɓaɗo yo janggannomo walla walidate on woni dow ngeloɓe on jiiɓi to jiiɓiga wi subhanallah tan telli taami on saaha janggani ceerno o yiti junngo o rokki ceerno o wi ceerno machallah an sa heɗini almude ne hanni a firti wadde ko hay wona fulɓe tan jaɓani ceerno ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin yettode woodini Allah waɗi ko kalɗa batte dawol ceerno ko ne mbiɗa ni ne woodi o dawɗo arta fuɗɗo 2 heures ɗon min yi ceerno Abdoul caggal futuro ko o soodata ko torso so almuɓe gasani jamma ɓe o torsanaɓe ɓe jangga ɗon ko sowona almuɓe gasi aɗa refto ceerno torsanma ina torsama kadi wona neɗɗo voyage o kala nde o yeehi ɓaaral o ummoto ko ñande kikiɗa alkamisa subaka aljuma so ɓaaral waɗi o joftat o ala hay nokku sowona jangguinde ɗum noon yettode woodini Allah yo Allah wallu amin amin kadi e ruttude kadi teddungal ko ganduɗa harma woni sohnajo ceernajo komo ganduɗa ko sohnajo daɗɗo min jii sohnajo ceerno tan mo ligginta almudo mo warñinta almudo e heewani condition ngaji almudo omo jeeya hen kanko gogo Mariame omo jeeya e ɗaccude almuɓe janggi omo jeeya kadi e foftinde almuɓe hay sa hefti pan o rewaɗema pour sa hefti pan makko o addoyat pan goɗɗo sa hefti pittirde makko o darot sa tampi o foftinma walla o adda o ɓofta firde kanko o hollani yimɓeɓe ko joom suudu ceerno omo liggo ɗum kadi alhamdulillah rabbil alamin ko mbiɗen ko so Allah itti tan wattat nde Allah newani en ceerno Abdoul o addani en ceernaji mo ganduɗa ko ƴewɗo jaɓɓal makko ƴeewi gurdam makko ƴeewi yidde makko woni ceerno haadi woppi yidde mum nangui yidde makko woppi barnamise mum nangui barnamise makko woppi gandanma alhaaliji mum fof nangui alhaaliji makko kadi Allah waɗi kadi eltanen ngo sohnajo gonɗo ɗon joni o kadi Allah waɗi ɗum noon waɗi kadi neɗɗo deeƴoɗo cuuri yiide cuuranɗe en ceernajo ɗum nen eɗen mbiya kadi yo Allah junnu balle moƴƴina battane yo Allah waɗa hen barke alqouran o hebbine men barke alqouran Mouhamadin sallllahu alayhi wa sallam min kam ɗo a walli kam sabu somi haalni tan a toñan mbiyata komi manti esa kono ponnomi haalde ɓe aɗa haali ɗum no ƴettode woodini Allah usan si hari toon jam eyyi ko wona ɗum ko kadi en mbiɗa ni ko batte almuɓe fof kadi ruttade kadi e almuɓe men wonɓe ɗo a nafsata ha caggal leydi go fof kadi ina watti e leltude gadiro haqqille e gardugol kadi ceerno Habib Mika Ba ceerno Alassane Diallo en noon kadi ceerno Oumar Bara en ceerno Amadou Adji en ceerno Abdou Killi en a wawi wiide aɗa limtude goto fof tan ina nana watti e leltude gadiro haqqille jolɓe kadi jejjiri hen
en wonande Hamad Ba en Adam Silla en Abdourahmane Yal en kamɓe fof Alsane Ndiol en woni Moussa Djirlat kamɓe fof kadi ko kamɓe lomti en toon enen lomtiɗoɓe ga ɓe lomti en toon ɓaade ɗo toon toɓe goni to programme mabɓe gasi ɓe jooɗima ɓe pewni fof Laylatul Qadr o hanki woni boto mabɓe sakket fof ɓe pewni ɓe ndeyli ko waɗateno fof waɗama heddi tan ko hoɓɓe gara ɗum noon an mata ko mi waɗantoma jiya a wawa ɗum noon mataw machallah ko hunde e toɓɓere ceernajo tan garɗen ɗo on saaha yewtan yimɓeɓe en dokkiɓe rendez-vous inchallah aset garoɗo so Allah jaaɓi inchallah wonata ko nogas e jeegom jofi nogas e jeeɗiɗi eɗen mbaɗa Laylatul Qadr toon to jowol jaabilode walla mbiyen jowol ganduɗa nokku ceernal Bilbes on saaha wadde aset o inchallah ko kañum wona jamma Laylatul Qadr e gardugol ceernajo woni ceerno men ceerno Hadisi yo Allah junnu balɗe moƴƴini battande ceerno konngol ma mbayni ko konngol am mbayni ko yettode woodini Allah en beltima no feewi kadi Allah gurnude en rokki en ta ha jettinen oɗon ñalawma alhamdulillah koko jinnoɗen wadde Allah wanni en hannde jooɗade ina haala fodde Laylatul Qadr fodde ɓuura ceernajo yettode woodini Allah kadi anne min jettima no feewi min jetti Allah min jettima ɗum ɗo fof kadi ko sabu ma ɗo jom mboɗi heewi haajuji kono nde wonno mbiɗa kam ɗum ɗo nde ɗum welam ha ɓutti ɗaccumi mais ala ko ɓuuri oɗo Laylatul Qadr e duɗade men ngal ɗum noon hankkadin kadi won délégation ummotoɗo Dakar ɓe mbi ko ñande alkamisa gummoto comme no ceerno siyen ceerno Alassane Diallo e won délégation kadi ummotoɗo ɗo ñande aljuma wonande almuɓe wonɓe ɗo ɓe kadi ko ñande aljuma mbiɗa ene fof rendez-vous kawri hen toon heddi ko tan ko tinnade almuɓe yo tinno yo jaggo almudagal ngal ha tiiɗa so neɗɗo woni almudo woni galo neɗɗo woni almudo woni jambara so neɗɗo woni almudo woni cuusɗo fof koye almudagal e heɓete allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin فأحمد الله على انتهائه كحمدنا إياه في ابتدائه فنسأل الله بمهد الكرم الصلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن بالتبع صلى الله عليه وسلم. شكرا.